waɗi nimɓe ɗo natti ɗum yiide ɗo nanan noon nelaɗo jangga ha dande waɗi olel haw nattinande nelaɗo jangga o huuli hawɗeɓe yaltude o ƴeewa holko heeɓi nelaɗo kono miiji kadi nelaɗo wino oto yalti suudu ndu waɗi ɗum mana o heddi ɗon yamirore ha banggue wendoko nelaɗo o nani duko daaɗe kewɗe o nanata ko daaɗe ɗe kalata o nanata ɗemɗe ɗe ko goni omo nana sawtuji o famata weeti kanko Zeydu ibnu Harisati o namni nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam o ya rasulullahi mi huuli mi jiimi dute ina tello niɓɓere heewi nanmi lagat duko hewngo mi famani sawtuji ɗi ko kalata mi ɗeɓino adde mi ƴeewa mbari ko jaam jagguma mbari ko jaam joguima mbari ko jaam wonde ma miijimi kadi oto mi lunde a wino oto mi yalta suudu ndu nelaɗo sallah sallam wima aha sa yaltino ko jiiɗa no wayno dute ko biftoma lorluma mbarda yaltano wona dute wonno ko jinneji ummiɗi nokku ina wiye nasibi ko nokku ina to yaman jinneji ina koɗi toon war hoore ina wara e mabɓe eɓe donki andude holi barɗo o ɓe gone yiilade caggal annabi Moussa beele wonɗo gonga feeñi beele wonɗo ɓurana telli beele wonɗo haala Allah woni beele jomum na ñawanaɓe eɓe jiilo e aduna he ha ɓe gari ɓe tawi ɗo mbiɗa jangga mana Qur'ana ɓe namnimi Allah wahayi am haalani Jibrilu haalanimi kalmi barɗo o holi kañum holde wari hol sababu no wardi ɓe gandi jomum ɗum waɗi hewɓe mabɓe gonɗini Allah gonɗini nelalam jaaɓi kooti gonti wajotoɓe kalanoyi Qur'ana mana kalanoyi koreji mumen ɗum woni uhiya ilayya anna hustama nafrun minal jinn wiɓe wahayama fewde am hettima Qur'ana o nde janganmi nde nafaru dental minal jinni e jinneji nafru ina wawi tuggude e yimɓe tato fay dow walla tuggude e yimɓe ɗiɗo fay dow ha ala kaddi ɗum wiyete nafar mana ha joni fedde e jinneji ɓe gummi noon koto wiyete nasibi wi won konngol wi koɓe ujunnaji sappo e ɗiɗo won konngol wi koɓe ujunnaji capantati won konngol wi koɓe ujunnaji jeeɗiɗo won konngol wi ko ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi ko heewi luuɗama e Qur'ana no wawi wonde fof kam ɓe gari Allah seedima ɗum e Qur'ana ɓe gonɗini Allah ni ɗum waɗi enene mabɓe ndendi nelal ngal nelaɗo nelama e yimɓe nelama e jinneji ɗum waɗi enene mabɓe ndendi nelal ngal eɓe jogui julɓe eɓe jogui anduɓe eɓe jogui waliyaɓe eɓe jogui seerenɓe eɓe jogui wirdoɓe laabi no jogori ɗen wirdoɓe laabi ni saabu Cheikh Tidiane ina joguino almuɓe jinneji ina hen jinne mawɗo gandaɗo biyeteɗo Sam Harous maayi koko ɓoyani joom lasarani hewɓe ina gandi jomum koye almuɓe Cheikh Tidiane Sarif o jeeno kanko jangguini Seydi Ali Al Harazimi balli fiiɗo Jawahiral Ma'ni o kanko jangguini ɗum Hizbul Bahri ɗum ina selli ko heewi gueɗe lasarade ina nanga e makko ɗum waɗi kamɓe jinneji kamɓe min ndendi nelal kamɓe min ndendi mana ha joni annabi noon ala e mabɓe ujunnaji temedere ujunnaji nogas ujunnaji nayo hay goten wona jinne fofo ko yimɓe mana ha joni koye yimɓe taga kamɓe jinneji kadi ɓe mbawa janggude bisimillahi rahmani rahimi ko ma'ana alhamdulillahi tan ɓe tello eɓe mbawi Qur'ana foof kadi so wona ayatal kursiyu ɗum kadi ɓe mbawa ɗum janggude jinne sona salminma hokkata ko juuɗe ɗiɗi mana ko noon way ɓe mbawi kono yimɓe ni e jamanu men joni o koɓe wirnaɓe ga aduna ga kamɓe jiyata en jiyataɓe noon hadisi wi yawmal qiyamati Allah wenca ɗum enen jiyataɓe toon kamɓe ne ɓe jiyata en wonande hen kala hen natɓe aljanna mana toon ko enen jiyataɓe kamɓe ne ɓe jiyata en Allah wenca ɗum nelaɗo Allah sallallah alih w sallam ɗo julduno e jinneji ɗi fajiri o janggani ɗumen Qur'ana o haalani ɗumen mayɗo o gandi jomum o hooti ɗon joni e jamanu meɗen mo gonɗen o wattama jama wiyete ko Masjidul Jan sa ummima e Kaaba a nangui bedda mawɗo o a ƴeŋti dow aɗa feewi hayre mana wiyetede Jabalun Nur ɗo nelaɗo Allah wonanno haade mum nelede balɗe sappo e joyi nogas yiyata hannasu ina rewa Allah e diini annabi Ibrahima ha Jibrilu tawimo ɗon ko ɗon becce ɗe ceeka ɗon iqra telli saɗa feewi to hayre to haade ma yettoyade jungo ma nano ma wirto ɗon jama wiyete ko Masjidul Jan ko jama jinneji nden ɗon ko ladde
ko caangol no wiye waadu nahli nelaɗo no ummi ɗaif ko ɗon junduno e jinneji ɗi ko ɗon ɗum uhiye ilayya telli ɗum woni mana ha joni ko selli ɗum woni kone qur'an nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam ɗum woni jamma makko laylatul isra'i wol miraji sa nani isra ko ummorde makka ha yetti baytal muqaddasi sa nani miraj ko ummorde baytal muqaddasi ha yettoyi to Allah wela haaji beele ko ɗum dow asaman ko Allah andi beele ko ɗum leydi ko Allah andi defte ɗe kam mbi ko dow asaman i kono de ina hawni sabu nelaɗo Allah wi nde ɓe mbeeyi hakkude baytal muqaddasi e makka ɓe potti e malayka ina jogui ujunnaje 12 wibjo kanje fo eɗe berti omo diwa jibril wi malayka o holto paaɗa o yimiɗo notoyo Allah te malayka o woni koye tellaɗe kamɓe woni koye ngabbude ɗum noon en mbawa wiide Allah heedi tan ko dow nden wonɓe less ɓe hono mbatta en mbawa wiide Allah heedi tan ko less nden wonɓe dow ɓe hono mbatta ala ko selli alhaji saydou nouru cheikh oumarul fouti o wi Allah wona debbo Allah wona gorko Allah wona neɗɗo Allah wona jinni Allah wona malayka Allah wona cukalel Allah wona mawɗo Allah helli faaka nde wonno meeɗaɗe wonde cukalel o wi Allah juulata o wi Allah hoorata o wi Allah ñamata o wi Allah yarata o wi Allah ŋoŋata o wi Allah ɗanotako o wi Allah wona boɗejo o wi Allah wona ɓalejo o wi Allah hoɗani dow o wi hoɗani less o wi Allah ala hirnangue o wi Allah ala funnangue o wi Allah ala rewo o wi Allah ala worgo o wi Allah tampata o wi hay hunde wontata Allah o wi Allah ne wontata hay hunde mbimomi ɗum noon Saydou Nourou Cheikh Oumarul Fouti no Allah wiyete o wi gandaɗo mbimomi ko woni gandaɗo o jaɓa omo woodi o nawma aljanna ɗum ko bi rahmatihi yurmede makko wona liggey ma jaɓa o wodani o nawma jeygol bi adlihi e nunɗal makko Allah kadi wiyetake waɗi ko fewani sa wi huwa ko sifa gorko te Allah wona gorko sa wi hiya ko sifa debbo te Allah wona debbo ɗum noon o wona huwa o wona hiya Allah wiyete tan ko Allah hay hunde wontata Allah Allah wontata hay hunde Allah sifortake karfeje sabu ko kanko waɗi harfere ɗum noon harfere wawamo sifade Allah sifortake nokku sabu kanko waɗi nokku nokku wawamo moftude Allah sifortake ɓiɗɗo Allah sifortake debbo Allah ala ɗo fuɗɗi Allah ala ɗo wortoto Allah gasata gasnugol ala caggal Allah hay hunde wonani dow Allah hay hunde wonani less Allah kanko woni zahir peeƴɗo dow mo haydara ala dow mum kanko woni baɗin gonɗo nder mo hay hunde ala nder mum kanko Allahu tabaraka wa taala woni polɗo mana e kala hunde nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam Allah nawimo e o jamma hokkimo ɗeɗo gueɗe mana e o jamma Ouraysi en ɓeydima ha guede Ouraysi en ɓeydima ɗayde Ouraysi en ɓeydima bewde Ouraysi en ɓeydima hasidagal Ouraysi en ɓeydima gaña añalago Khadija koye wallatnoɓe mo jeeya yeehi Abou Talib koye wallatnoɓe mo yeehi julɓe lohi tampi Isra wol miraji o nde waɗi nde tawi ko nelaɗo Allah ina yaara e duuɓi 50 e goo e lebbi 12 e balɗe 9 ɗon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yarano caggal mum o wonti ɗon mana duuɓi 2 timmuɗi e lewru e hunde o dañi duuɓi 50 e duuɓi 3 Allah yamirimo yo yaltu Makka ɗum woni mana o nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o jibina ko Makka o mawni ko Makka o nehi koye Makka Allah jippine makko ɓurano ko Makka nelimo koye yimɓe Makka noddimo dow asaman koɗo Makka ɗo o telli koye Makka o haaltani yimɓe Makka ɓe jeddimo e Makka hajara min makkata ila madinata yaqbalul hadiyata wa yaruddu sadaqata omo jaɓa hadaye o ñamata sadaka sallallahu taala alayhi wa sallam ɗum woni mana jamma laylatul isra wol miraji o woni ha joni décembre banda o ha joni wonko banda o famni en e décembre banda he wonko kalnoɗen e ko ɓenni e habaru Cheikh Tidiane beele nelaɗo sallah sallam ina yiye caggal nden fitta ndu yalti aduna fayi barsak wonde o heeroraki ɗum annabaɓe fof ko noon mbayi jamma laylatul isra holli en ɗum saabu ñande en annabaɓe ujunaje temedere e ujunaje nogas e ujunaje nayo kamɓe fof ɓe gurti
o haalde mabɓe o julde mabɓe baytal muqaddas o tawi ɓe asamanu jeeɗiɗi ɓe calmodire makko ɓe kalde makko te koɓe maynoɓe ko ɓooyi deke noon ka en gandi tawde Allah waɗani ɗum annabaɓe heddiɓe o ronkata waɗani ɗum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lawol gotol nelaɗon ummi madina ina feewi makka ina yahay cangol ha ɓooyi omo woddi mana ha joni sahabaɓe oyi ha goram annabi Moussa nana e qabri mum ina ummi ina juula ƴeewe Moussa nana te Moussa hakkude nelaɗo e Moussa woni duuɓi ujunaji tati pawɗi seeɗa ɗum ɗo mana en gandi ɓeeɗo guutinama e goble mumen ɗum fof ha joni ne hokka en dalil wurtude nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e aduna he e rutto e hadis makko mo wino mi dañi teddugal to joomam Allah sokata kam e nder qabram muk fodde jammaji tati mi ɓuri ngal teddugal to bande joomam Allah waɗi mi e qabram ndi ko balɗe tati caggal mum wurtinimi kala ɗo noddami mbiɗo noto kala calminɗomi mbiɗo salmito kala julɗoyam manene mbiɗo jaabo wala seyyama ñande altini e ñande mana ha joni alkhamisa nelaɗo wi gurdamam ko yurmede moon maydam ko yurmede moon ɓe mbi rasulullahi saɗa wuuri ɗum kam min gandi ko yurmede tawde aɗani jooɗi sa mayini woy kala ñande altini e mana ha joni alkhamisa Allah ina rutta fittadam ndu e am mi wurta mana mi jooɗo so neɗɗo noddi kam mbiɗa andi yummum mbiɗa andi bamum mbiɗa andi ɗo hoɗi mbiɗa andi ne jibina mbiɗa andi ne mayata mbiɗa andi ko noddirimi so juule am mbiɗo nana mbiɗo faama mbiɗo jaabo ɗum mbiɗo rutta malaika mana ha joni ne ruttanami woy golle moon mbiɗo holle kala hen ko moƴƴi mi yetta Allah ɗum ɓenna kala hen ko moƴƴani mi imsidano jomum ha Allah yaafo manade fuɗɗa ɓennude deke noon min komi yurmede moon gurdam e mayde ɗum waɗi Seydil Hadji Malick wi tubanu amaluna yawmul khamisa lahu o yawmul usnayni fi istighfari zul jarami mana ha joni to mimi nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam o arti yiidoyde Allah hay goto meeɗani ɗum dañi ko adi adama ujunnaji temedde jeeɗiɗi ndungu hay goto meeɗani ɗum dañi tuggude adama ha e jamanu makko hay goto wonta ɗum dañcu tuggude e jamanu makko mana ha Allah duwute nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam oɗo jamma koye jammaji makko mana ɓurɗi mawnude ɓurɗi yodde ɓurɗi hewde kawisaji jeeya holɗum sababu yo nelaɗo ittu asakal tawimo koye leydi yo nelaɗo hoore lewru korka tawimo koye leydi yo nelaɗo waɗ muddu hoore tawimo koye leydi yo nelaɗo julde korka e julde taske tawimo koye leydi yo nelaɗo sallallahu taala alih w sallam jokku enɗam tawimo koye leydi yo nelaɗo tinno e miskineɓe tawimo koye leydi yo nelaɗo sallallahu alih w sallam yurmo famarɓe doole tawimo koye leydi yo nelaɗo sallallahu alih w sallam yurmo alyatimaɓe tawimo koye leydi yo nelaɗo sallallahu alih w sallam yurmo rewɓe diwɓe e worɓe mumen mana ma e jihadi walla goɗɗum tawimo koye leydi nelaɗo Allah sallallahu taala alih w sallam nde Allah yiiɗi tottudemo julde wi hoolaki malayka hoolaki jinni hoolaki hendu hoolaki ndiwri hoolaki hay hunde hooli tan ko kañum tan e makko ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala neli Jibrilu ya addanoyam Muhammadu rasulullahi sallallahu alih w sallam nelaɗo umme leydi ɓawo lootima salligima fewnitima e comci mum e mbaadi mum e puccu mum wona koyɗol wona ejol wona ɗoygol wona tindol wona daarol ko kañum tigi e hoore mum o yi Allah e koyɗol jalin laabi capan tati e tati o yimo e pinal ngolɗo jamma leylatul isra ɗum sonno ko Samba wi noon jedden sonno ko Demba wi jedden kono ɗum ɗo ko Allah haali subhanallazi asra bi abdihi leylan min almasjidi alharam ila almasjidi al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir ko Allah tabaraka wa taala wi ma zagal basaru is yaksa sidrata ma yaksa ma zagal basaru wa ma daga ko Allah tabaraka wa taala wi afatumarunahu bima yara ko Allah tabaraka wa taala wi ma kazabal fuad ma ra ko Allah tabaraka wa taala wi ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ko Allah tabaraka wa taala wi fa awha ila abdihi ma awha ɗum noon yeddatake yeddata ɗum so wona kefeero naafigi fasigi nammam marik jaltuɗo diine yalti l'islam jogoɗɗo malki seede aduna mum bona
laakara mum bona mo jogoɗani tawde to Allah hay hunde so juuli hoori sakkima muddima wondata ko haba an mansura sabu Allah tabaraka wa taala o wi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah so tawi ko gongal mon oɗon jiiɗi Allah jiiɗe kam min Muhammadu rasulullah ndewonmi Allah yiiɗa on Allah tabaraka wa taala wi wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yuddu saɗa welno Allah e nelaɗo Allah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa taala yoma arsalna mi rasulin illa li yuɗa mi nelani annabi hay goto so wona mana ha joni ha ɗofte Allah tabaraka wa taala kañum wimo wama arsalnaka illa kafatan linnasi illa rahmatan lil alamina nelmami koye dendagal leƴƴi mbaɗirmami ko yurmede mana ha joni wonande windere nde wo sirajan munira min wanma lampa mana nurɗuɗo Allah tabaraka wa taala o sindodiri guidgol makko e guidgol annabi o welede makko e welede annabi o Allah tabaraka wa taala ko kañum wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wadde ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allah tabaraka wa taala juulata kono wi inna allaha yusalli ala nabi Allah no yurmo annabi sallallahu taala alayhi wa sallam wa malaikatahu malaikaji makko yusalluna ala nabi ina duwano annabi sallallahu taala alayhi wa sallam wadde ya ayyuha allazina amanu onon gonginɓe Allah sallu alayhi onon juule e makko Allah yurmoto malaikaji duwoto yimɓeɓe juulat nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam wi kala mo juule am lawol gotol jibrilu ina haalanamo wi Allah wi mo juule ma lawol gotol Allah juule makko laabi sappo kala mo juule ma laabi sappo Allah juule makko laabi temedere kala mo juule ma laabi temedere Allah yamira malaikaji yo juule makko laabi ujunere kala mo malaikaji juule laabi ujunere on ɓandu mum harmi jengol ɗum ɗo wiye salatu ala nabi wonde dagaki a andi kay wiyata noon koɓe ganda ɓerɗe gumnaɗe ɓerɗe melsitaɗe ɓerɗe bonnaɗe hay goto naata e diine l'islam so wona mbiya asadu an la ilaha illa asadu muhammad rasulullah so wona ndendina inde Allah e inde nelaɗo Allah so wona ɗum l'islam ma sellata hay goto noddinta so wona ndendina inde Allah e inde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so wona ɗum noddinade ma sellata hay goto wurnata so wona ndendina inde Allah e inde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so wona ɗum wurnago ma sellata so hay goto tehitako tehiyama moƴƴa so wona ndendina inde Allah e inde nelaɗo sallallahu taala alih w sallam oɗo wiye ala ko nafata walla ala ko woni wiyata noon ko jasɓe wiyata noon ko bonɓe wiyata noon ko majjuɓe wiyata noon ko malkisaɓe jaɓata kan haala koɓe ɓerɗe mumen gumna melsita malkisa pillisa inɗe mumen momta e diwan malaɓe jogorani malede ha yawmal qiyamati inchallahu saabu anta babullahi ayu imra'in atahu min gayrika la yadkhulu damal ko gotal fewde Allah kala mo ardi mo ardani ngal damal natta holi ngal damal nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam Allah tabaraka wa taala o wi kala mon joguiɗo e haaju yo rewto Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam jiɗɗo yettade mi yo rewto Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiɗɗo ɓattade mi yo rewto Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam tawde Allah wi ko ɗo woni lawol sa rewani ngol lawol ngol Allah wi a gonɗinani Allah mo gonɗinani Allah ko kefero ko jayngol fayi ɗum ala ko haali ɗum noon wadde eɗen mbiya eɗen kesitina ala dawami wonde ashhadu an la ilaha illallah deweteɗo ala so wona Allah wa ashhadu anna muhammadun rasulullah nelaɗo mana ko Allah neli ɗum woni koye gonga haqqun mana koye lawol gonga e lawol pellital e lawol cellal mana ko ɗum woni gonga ɗum woni ko selli sa namnama wi jomam ko Allah sa namnama wi annibam ko muhammad rasulullah sa namnama holi almami ma wi annabi ibrahima sa namnama holi funnangue ma wi kaaba sa namnama holi dalilu ma wi qur'ana ko ɗum woni haqiqa mana diine l'islam e liman e lihsan nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam tampere makko heewi makka tampere makko heewi e Quraysh tampere makko heewi e bandiko en tampere makko heewi e koreji makko ɓattiɗi mo jimowo goto wino zulmu zawil qurba asaddu madadatan alal waqi min shayfil husami muhannadi bone musiba bandiraɓe ɓuuri bonde e gañoma totte silama belka yo time ma soppu ma warma saabu gañoma so nangui silama time ma na soppu ma na warma sa dañi silama joftoɗa kono toñangue bandiraɓe ala ko mbawɗa hen
a wawa yoɓtade ɗum noon toñangue bandiraɓe ɓuuri bonde e gañuma hokke silama yo fiye yalla dandu en e toñangue bandiraɓe yalla dandu en e hasidagal bandiraɓe nelaɗo Allah sallllahu taala wa sallam omo jooɗi e bato ha jiyaɗo Allah ummi wi ya rasulallah nelaɗo wimo labbay ko min de mboɗo yinma nelaɗo tuuri ha ɓoye tukkiti oye Jibril nan dari wi hakke ko mbiɗa aɗa yiɗimi ko mana wala bome wala boma ina ɓittodira e damal aljanna goɗɗo ummi wi ya rasulallahi minne kay mboɗo yinma oyi oɗo adimama rang caggal makko alay Saydou Nourou wi juurde rang bonani woto maaro gasi bitik tan o wi so tawi maaro gasani e bitik juurde rang bonani tawde garɗo fof tan sooda hirande mum yaaha ma yimɓe fof kejju oyi enen en eɗen dañi caggal ɓen ɗum noon woto Allah taƴi rang men e nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam eɗen bakkili deweteɗo ala so wona Allah eɗen bakkili ñemtinteɗo ala so wona Mouhamadou Rasulullah eɗen bakkili ceerno ala yeeso leydi e nder leydi so wona Cheikh Tidiane Sarif radiallahu taala anu saabu Allah wiide ko Allah nelaɗo Allah diwti ceerno ala so wona Cheikh Tidiane Sarif ko kanko wi noon ana rajulu ha min ɗaafin ila qaaf min goto dohi tuuba tuggude e qaaf ha qaaf lawol Tidiane ko debbo min resi ɗum mana seeretake suutotako mayata kala natɗo e lawol he min woni bamum kala mbiɗo ceerno goɗɗo ina e lawol yemo wona min a fawi nene ma jina mbiɗa ko ɗiɗo jibinma ceerno ala e lawol Tidiane so wona Cheikh Tidiane heddiɓe ko almuɓe kala jaɓɗo almudagal jaɓi wonde almudo mana ha joni liggue almudagal wadde hen needi daña garade e lawol he garade gasata e lawol Tidiane deweteɗo ala so wona Allah ñemtinteɗo ala so wona Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceerno ala so wona Cheikh Tidiane enen koye ɗum keddiɗen noon mbiɗen dane mawde noon mbiɗen dane toksere noon mbiyeten jamma noon mbiyeten ñalawma noon mbiyeten suunde noon mbiyeten e weeñde noon mbiyeten e gurdam noon mbiyeten e mayde inchallah koye ɗum ɗo keddiɗen enen e dendagal julɓe ha joni nelaɗo Allah sallllahu taala wa sallam le tullistagol miraji gasi Allah yamirimo mana ha joni yo fa Madinatul Munawwara toon wonata capital diine l'islam toon wonata nokku ballal makko toon wonata nokku sutura makko toon wonata nokku jingol makko toon wonata to jaɓɓete toon wonata to teddinte toon wonata to wallete toon wonata to yañata l'islam e hoddiro Allah e muuyande Allah Allah telline makko mana yo fer o fa Madinatul Munawwara nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ina yiɗi makka ina horsini makka nde wonno ko ɗon jeeya te kadi ko kañum wi hubbul waɗani minal iman yidde ɗo jeeya koye gonɗinde Allah jeeya nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam o tinani o matani omo e nder galle makko ha Jibrilu alayhi salam tawimo ɗon wimo ya rasulullahi a yamirama ya yalto wuuro ngo jaaha Madinatul Munawwara jaɓɓeɗa teddineɗa mawnineɗa balleɗa jettina mission ma Allah o jaña diine o nela sallallahu alaihi wasallam mana ina metti ɗum saabu mana jeeyede ha joni mana e makka koreji makko ene makko e bam makko e fofo makko mana ha joni ko ɗon woni nela sallallahu taala alaihi wasallam o jooɗi mana ha joni ha hiiri o noddi Seydina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu o wi ngara janggo wonko kalantumami wonko are am soko arte am ngara janggo mi haalanma Aliyu waldi gumu gamalde ɗanaki weeti ɗum arte makko nden Jibrilu arte makko haalanimo nela sallllahu taala wa sallam o ummi nangue hoore kellaw kanko hanno yimɓe yaade nangue hoore o wi goppe yaade nangue hoore ñallinte min mboɗo ñallina kala mo ñallinta gande ko seyɗani kala mo jiiɗon yaha nangue hoore ko seyɗani nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nangue hoore kellaw ummi omo fiili omo waɗi ta ɗannu no safal ɓe rewo mbattani bugade ha heddo guite o feewi galle Aboubacry nangue hoore kellaw nangue ina amna ɓiɓɓe mum ha Aboubacry soñimo wimo ijam ɓeɗo koyɗe dey jaɓɓoje e leydi ina umma dono tello ko Mouhamadou Rasulullah ko noon mi hawama nelaɗo wino woto yimɓe jaa nangue hoore te nana yaha nangue hoore te o ko nelaɗo Allah wonko kewi ha nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yetti galle Aboubacry Siddiq salmini Aboubacry ene jooɗi rewɓe mum ɗiɗo ne jooɗi ɓiɓɓe mum ɗiɗo biyeteɗo Asma'u e Aissatu ina jooɗi ɓiyum biyeteɗo Mouhammadou e Ahmadou mana ina jooɗi ha joni galle mum fof ne jooɗi nelaɗo salmini jooɗe sara Aboubacry Siddiq deƴƴi ha juuti o ƴeewi Aboubacry ƴeewimo Aboubacry ni yanana wonko yiɗi haalde o wi ya rasulullahi woni ɗo tan ko hakkude joom suudam e ɓinguelam mana ɓe fof ko jaɓɓe Allah
hay goto men sakkita siram ko jidda fof kala nelaɗo Touré nofru makko wodi ko haali hay gon nanani so wona Allah kanko no Touré nofru nelaɗo wodi ko haali ala nanɗo so wona Allah nelaɗo Touré nofru makko haali hay gon nanani so wona Allah Aboubacry Touré nofru makko haali hay gon nanani so wona Allah nelaɗo ñumanima Aboubacry laabi ɗiɗi Aboubacry ñumanima nelaɗo laabi ɗiɗi kamɓe ɗiɗi fof ɓe goyi guite mabɓe juppi gondi Aissata wi ndaw ko hawni min cikkanomi neɗɗo dañan mette woya kono noon kadi ndekene daña wele mane kadi woya ɓe mbiya ha gonɗi weltare ina goodi neɗɗo no welto woya jiida e bojji mette ɓe gondi ko weltade Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala an o wi min ko nelaɗo Allah ñumbanino Aboubacry laabi ɗiɗi fof mbiɗa andi ko haali Aboubacry ko ñumbanino nelaɗo laabi ɗiɗi fof mbiɗa andi ɓe mbima hol ɗum o wiide nelaɗo ñumbanimo adan de o wi Aboubacry yamirore ari yomi fer Makka mi fa Madina o ko ɗum haali adan o wi Aboubacry ñumbani nelaɗo wi mbari Allah wi ko enen jadata mana ummi nelaɗo ñumbanimo ɗimmol o wi Allah wi otomi yaadu so wona an woni laabi ɗiɗi o wi Aboubacry turi e nofru nelaɗo o wi mi yehino Sam komi jula tawmi toon ngeloba ina funi geloɗi ɗiɗi gori mana coodmi ɗiɗi fof gaddumi pooreji daneji goto fof ko leeɓol gotol nannumiɗi Makka jamma tawi mi dañi koyɗol aɗa ɗanni ɗangal goɗɗungal eɗen jaadi mbimi so koyɗol ngol wonti gonga nawa hen ngeloba mi nawa hen ngeloba joni ɗi dañi duuɓi joyyi ɗi goni tukke e ɗinɗo e nder toon ɗi ñamata toon ɗi jarata hay goto meeɗani ni yiide so wona yimɓe gallam ɓe nela sallah alih sallam wimo jehen ƴeewe ɓe daare damal he guelo ɗiɗi fof ɗowi daade gone ƴewde nelaɗo Allah sallah alih sallam nelaɗo wi ko mbaɗo jinmi Aboubacry wi bisimillahi ƴettu ban ono ƴettirtumi Aboubacry wi mi hokkima o wi mi yiiɗa hokkede o wi mi sakkimama o wi mi yiiɗa sakkede o wi mi tottima haadaye o wi mi yiiɗa tottede haadaye Aboubacry wimo ɗum noon holko jiɗɗa o jiɗmi ko jeeyami Aboubacry wi mi yewima ya rasulallah nelaɗo wimo no foti o wi ko an kadi haalata turi kala ko jiɗɗa ɗum jeeyanmami nelaɗo wi mi soodiba min kelle sappo e ɗiɗi kanŋi Aboubacry wi mi jaaɓi o nanni jungo makko e jeyba Aboubacry o yaltini sorondu o worsiti o yaltini hen min kelleje sappo e ɗiɗi kanŋi o totti kadi Aboubacry e jungo mum o wi ko jawdi ma coodmi jawdi ndi wonti jawdam ko hadaye ko min jeeyi lombumi e jungo ma ko Allah yamirimi yomi ittumi lamba e jungo ma maɗum wontani mana ha joni ko heewi million ngaji Aboubacry welama coggu ngu en coori ban ngeloba wiyete adba poore o danewa tal lewɓol gotol nelaɗo ko waɗɗata noon dow mabɓe kamɓe ɓuuri gueloɗi fof towde komo poorewo danewa tala ɓorno comci daneji tala waɗa metelol danewol o weeɓi heɓtinde e nder walde mana o suuɗotako kanko woni yaltogel katibata bassa man isa ma assamal wuju halli qaw soko tawi mayɓe keewi kure mbayino buubi jeesa ɓawli jambare ɓe duttima poussiére punde gulaali heewi nelaɗo mosa ha ñiiƴe muɗum capantati ɗiɗi doyles fof jalta ha laaɓa nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam kanko woni ma kana tahtajo tabiyinan sodia ataw saabu ƴewata ko jamma madinatu munawwara jamma goto e madinatu munawwara haaɓe nani mana ha joni ŋakali gueloɗi ɓe nani mana kanali mana ha joni bamdi ɓe nani kijale pucci ɓe nani dile labane ɓe gandi koɓe taraɓe ndeke lebbi sappo mana leƴƴi sappo e ɗiɗi arabeɓe ina taari ha joni madina sahabaɓe kaɓɓe pucci mumen gaari mi bilali o findin nelaɗo sallah alih sallam ɓe tinani ha nelaɗo yette mabɓe ina waɗɗi mana puccu ina jaggue dabbugol omo waɗi puccu no waɗi jeyno puccu ngu biyeteɗo puccu ina jaggue dabbugol omo waɗi puccu no waɗi jeyno puccu ngu biyeteɗo Abou Dalhata